to Kolda ɗo duuɓi noga e jowi to ɓaawo adongo radio Kolda komin ngari Kolda ko min jettirno Allah tan e ɗemgal ngal ko fulɓe Fuuta si wona galle pullo Fuuta natuɗa a nanta Pulaar min jetti Allah e mu'en ɗo bitikaji mu'en ɗo njaaɗa tawa alluwon kon ɗin ɗo ɓikkon kon ƴi janga mo yeyama leɓon Pulaar keddi ɗi pi ko jolfe hay bitikaji fulɓe ɗi kewano si ko ɗi jolfe si min ngari min kaɓo wona min kaɓo woɓɓe ala minen tan min kaɓa bo kala iwa no wa'ini ko waɗan no wa'ani no ndentirɗen ɗo ni leñol gongol andi ɗo ko enen ndenti ɗo si en caakima han ceerno Abla rewa ɗo biti sarankulɗe ɗo ono hande hondugo waɗata o minen komin geɓɓi ɗo ko lawla wallamna ɗo sako maaro min mbiya ayi hoyni ɗon ni fulɓe mbayi minen komin geɓɓi ɗo komin ganda yaha he dental fulɓe janoɗa jaltuɗa toon jaha e leñol gongol jaha gaybina ɗon dental fulɓe non mbaɗe ɗum haɗin ha wadde no foti waade ni hande ɗo mawɓe Bisawo ɗo mawɓe fulɓe Bisawo ɗo foɓɓe ɗo duuɓi 40 e wodi no tawrunoɗo si e han kono e wawno ɓurti ni waade si wona minen kala min jahi Bisawo addima han taw no ɓuri ni waade e mbita tinna kade